Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mi salmini on mi juurima on mboɗo ñaago Allah to gonɗon e to gonnon ɗon fof yo jaam Allah wone mon min garti hande kadi teddinirde bandiraɓe vidéo kesso hono hollude yimɓe lefol ɗiɗaɓol pour andude holko woni nder ordinateur en mbaɗino lefol gadanol pour andinde yimɓe holko woni ordinateur kaɓorɗo ordinateur ko ngoni woni souris mum walla clavier walla écran walla ordinateur fixe walla portable hande noon garɗen ko hollude bandiraɓe ɓe holko woni nder ordinateur e holko woni nder ordinateur e kadi kala gueɗe hol nafoore mum hol fandare mum kadi hol liggey muɗum eyyi seɗen gandi ɗum tan min gandu ordinateur holko yahata holno waɗira holno fewnirte hol kadi kala gueɗel gonguel hen hol nafoore mum ordinateur ko kutorgal ganduɗa bangal fayida mais saɗa hutoro hunde ya taw aɗa andi holko woni nder so tawi janggo e jaam so tawi holko paani hen kadi mbawen fewnude mbawa kadi andude ko ɗum ɗo woni ko moƴƴani way kono moteur ma ni donc sa uddiri oto ma walla goɗɗum wonande mécanicien ji walla anduɓe ɗum ɓe so guddiri capot ne mbawi andude ɗum ko woni ɗum ko woni ɗum ko woni ɗum ko woni ordinateur kañum ko noon wayi ko noon aadori gueɗel fof ne waɗi ko nafata gueɗel fof kadi holno nafirta holɓe kadi holno nafirte gonguel nguel eyyi bandiraɓe mbason yejjidde en garti kadi hande pour teddinirde bandiraɓe chaine o ko chaine mon chaine o kadi ko onon jeeyi ballodiren hen mbaɗe abonné mbaɗe partagé beele kala bandiraɗo jiɗɗo andude informatique e jangde muɗum e ɗemgal pular wawa hutorade chaine o wawa kadi naftorade chaine o eyyi enen noon ɗum tan woni fandare men pour ɗemgal pular wawa janggede e ɗe kaɓorɗe kese ko ɗum jiɗɗen wadde ko ɗum kadi guetotoɗen wadde so tawi Allah newni min jettin anniya o kadi fof bandiraɓe fof kadi jagga hen mbaɗa kadi ɗum ɗo ko kañumen jeeyi ko kañumen kadi gaddana kañumen kadi mawninta eyyi ɗum noon mbaɗe abonné chaine hen ko yaaji o yaaji janniyamo ko yaaji o yaaji eyyi bandiraɓe sen gaari kadi e leefol ɗiɗaɓol meɗen mbiyen ordinateur ene waɗi gueɗe mumen ko kewɗe gueɗe ɗe gueɗal guidigal e ordinateur way kono neɗɗo guidigal ordinateur noon ko processeur wiyete processeur noon gueɗe mum ene kulɓini gueɗe mum kadi ene kawni processeur ko kañum woni hoore ordinateur kañum miijoto kañum woni ngandi muɗum kala kene miije ene ɓete ene waɗe ene ko tubaɓe mbiyata calcul ko processeur waɗata ɗum ordinateur mo ala processeur moƴƴo mo ala processeur timmuɗo on ordinateur woni o hattanta ko waɗata ko donc ordinateur mo ngandi muɗum e hoore muɗum miijorgal muɗum ko processeur processeur woni ganduɗa ko tubaɓe mbiyata cerveau mo ganduɗa cerveau ordinateur eɗen mbawi mantirade ɗum mbiyen kañum woni processeur gueɗe mum ene keewi kañum waɗata calcul en fait informatique ko langage binaire wiyete langage binaire ko holɗum woni ko des chiffres c'est des 1 et 0 informatique anda goɗɗum andi tan ko 0 walla 1 donc processeur kañum waɗata calculé ɗum ɗon kala ko jiɗɗa namdade waɗa calculé waɗa mesuré waɗa yaltinanma résultat ji ɗi jiɗɗa donc seɗen mbi tan mantorade ko woni processeur e nder ordinateur mbiyen processeur kañum woni hoore miijorgal e nder ordinateur sen ɓenni ɗon garen ko wiyete e ram ko mémoire woni eɗen mbawi wiijorade ɗum mbiyen kañum woni fawru moftirgal kala kene wona e nder ordinateur sa joguima document ji sa joguima vidéo ji sa joguima information ŋaji sensible so tawi garɗa par exemple koye serveur ne waɗi mémoire muɗum kañum stockage tubaɓe mbiyata ɗum stockage kala kene waɗe ene mofte ene riibe ene yañe ene mofte e nder fawru eɗen mbawi wiide kañum woni fawru ordinateur ene waɗi noon catégorie ji kewɗi ene waɗi wiide giga kala mémoire mo jiɗɗa waɗi paabijaji waɗi hol joguiɓe ko 18 giga ko 200 giga ko ɓuri ɗum ni waɗi des tera ne waɗi de voilà ɗum eko kutorgal maɗa e kadi ko ordinateur ma wawani rimdude ɗum noon mbiyen mémoire kañum woni fawru ganduɗa
kala kene mofte e information ne waɗe e nder ordinateur ko kañum woni moftorgal mum. eyyi gandiren noon bandiraɓe mbiyanɓe hande sa wiyama holko woni mémoire vive e ordinateur mbiya ɗum kañum woni fawru ngaalu kala kene woni e nder ordinateur ene mofte ko fare information. sen ɓenni ɗon garen ko wiyete carte graphique. carte graphique kañum woni hankude ganduɗa ko woni nder ordinateur e neɗɗo kutortoɗo ordinateur o. kala ko jiiɗa e écran maɗa hono oɗo vidéo mo jiiɓoton ko carte graphique mon gonɗo e nder ordinateur tagi ɗum. kañum hollata ganduɗa information garɗo ene woni des chiffres mo ganduɗa neɗɗo wawa andude ko woni watta ɗum information mo ganduɗa bawɗo hutorede bawɗo naftorede taw ko image. kañum noon kala ko ganduɗa ko image ene yalta ene e écran ma waɗa ganduɗa kañum so heeɓi information o so heeɓi image o ma jaggu image o waɗa ɗum holla ɗum ha mo ganduɗa ordinateur wawa hollidde écran mo joguiɗa o wawa hollidde image o beele guite ene mbawi darde ɗum ha mbawa hettinde. kañum woni ligguey muɗum ko ganduɗa ko jaggude ko mbiyata ɗum convertir des données numérique ganduɗa ha waɗa ɗum affiché e nder écran maɗa guite mbawa yiide mbawa heɓtinde mbawa andude ko ɗum ɗo woni. eyyi soon jii hande oɗo vidéo oɗon jeeɓa ɗum ko eɗen mbawi wiide ko carte graphique mon tagui ɗum. ɗum noon bandiraɓe carte graphique ene waɗi fayida hen sahaji aɗa yiiya image ordinateur ma walla image écran ma waɗa jiiɓo donka andude ko woni wasa labtude waɗi probléme ƴeewa so tawi wona carte graphique ma jogui probléme jogui défaut. eyyi sen gari ɗon garen ko wiyete carte mère. carte mère ko kañum woni way kono aduna ni aduna yumma ne waɗi waɗi fayida. carte mère woni yumma ordinateur kañum huufi kala ko woni e nder ordinateur kañum huufi kala ko woni e nder systéme d' exploitation kañum moftata carte graphique kañum moftata carte mère kañum moftata disque dur kañum moftata disque stockage. donc eɗen mbawi wiide yumma ganduɗa kañum mofti golle ɗe fof kala kaɓorgal jiiɗa ene woni ordinateur ko carte mère mum moftata ɗum. sa ari ɗo henna ko carte ganduɗa ko stockage o wonata ɗo en jiiɗo ɗum ko ventilo. donc kala kene ene woni ordinateur eɗen mbawi wiide ko carte mère inde nde ene labti donc kañum woni yumma ordinateur eɗen mbawi mantorade noon. e kadi sen mbi kañum woni yumma ordinateur ko kañum woni vraiment yumma ordinateur par ce que kala gueɗel gonguel ordinateur ene ganduɗa ene nafa ene hutore ene waɗa ligguey muɗum ko carte mère he seŋi ko carte mère o wallata feere kala gueɗel gonguel e nder ordinateur kala gueɗel gonguel e nder systéme he ene waɗa ligguey muɗum ene jokkodiri e gueɗel gonguel ngel ko carte mère o tagata ɗum carte mère o jokkodiri kañum foof kañum ñorata gonɗirgal majji e nder ordinateur he kañum waɗata feere e kala gueɗel e gonguel ngel ndendodira mbawa liggodirde beele ordinateur o waɗa fonctionné no foti wonirde fonctionné ni. sen ɓenni ɗon garen eko wiyete carte réseau. carte réseau noon ko kañum woni damal ganduɗa kañum woni damal jaltirgal walla natirgal kala kene yalta ene naata e nder ordinateur ko fate internet. so tawi aɗa yaaha nder internet aɗa yeeɓa oɗo vidéo hande ko carte ma réseau tagui. so tawi ko carte wifi walla carte port réseau RJ45 ɗum ko carte ma réseau taganma wadde capte internet kala ko jiɗɗa hollirde walla ko jiɗɗa addoyde aɗa ko fare information koye kartal ma réseau natata ɗo mbaɗata branché câble maɗa ɗo kala donné information gummiɗo e boowal walla jaltuɗo fayi boowal ko ɗo rewi kañum woni carte réseau. carte réseau noon nafoore mum ɓurgal andede ɓurgal hutortede ko wadde connecté ordinateur ma e fate internet. so tawi ko téléphone waɗi ordinateur walla ko tawi ko borne wifi walla kala ko jiiɗa ene jogo ene hutoro internet ene jogo carte réseau kañum tagatma jogade réseau ko ɗum woni carte réseau.
e bandiraɓe geɗe ɓurɗe hutorede e ɓurɗe kadi jogade nafuwore e nder ordinateur holɗen kalani mais ɓurɗe ganduɗa mantorede ɗe nanɗo kanje goni ɗo henna eyi so Allah jaaɓi min gartoy kadi ɓurnen yannude ɗeɗo golle ɓurnen kadi famminde ɗeɗo golle eyyi ko ɗum gaddanɗen hande bandiraɓe beele ne paama eyyi ɗo golle ɗe noon ko jarini henna eɗen bastiyo bandiraɓe kala nde mbaɗara feere kadi naata e chaine he naata e vidéo he mbaɗa abonné mbaɗa ɗum partagé beele bandiraɓe ne mbawa hutorade eyyi ɗum noon mi salmini on mi juurima on haa be connecté ina wiya on yen ñalle jaam merci beaucoup